Musibbe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeña windere fenjay ɓatake bindaɗo nasande nogase jeegom korse hitande ujunade nogase joyi ɓatake men fati koye cellal ɓalli alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen dewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni pabɗo woni min mbi on mbaɗon pini kala alkamisa iɗen kewi nayade e yewtere meɗen cellal ɓalli nde tawno cellal ɓuri welde e kala aɗa yilo gandal ne weeli sa dañi gandal a ala cellal annata yidde gandal ngal jiɗata tan ko cellal aɗa yilo dañal jiɗɗa tan ko ya dañ kono kala ñande dañƴa ha heewi a sellani jiɗata tan ko Allah rokke cellal hayso jawdi ndi fof ne yiƴƴa hen ko jiɗɗa jondam ko pop kala ñande ñawɗa ko jiɗɗa comci ko pop ko jiɗɗa wojjude ko kala ko jiɗɗa tinede ko fof kala ñande ñawɗa fof a yaltana ha laaɓa jiɗɗa tan ko ya sellu nde yidde noon ko nde adi cellal woni afangalu cellal woni afangalu farilla gadiɗo e neɗɗo ko rende cellal mum ko farilla gadiɗo e neɗɗo o ko rende cellal makko Allah baɗɗo e ma ƴiƴam o ndena ƴiƴam ɗam wona Allah renata ƴiƴam ɗam ko an renata ƴiƴam ɗam ƴiƴam maɗam ndena ɗam e sukara ndena ɗam e ɓowɗi ndena ɗam e mborosaji goɗɗi e mborosaji goɗɗi ɗi gooti ndena ƴiƴam ɗam ɗum ko farilla rende ƴiƴam ɗam rende ƴiƴam ma an ko farilla rende ƴiƴam ma ko farilla rende ñiiƴe ma e gite ma e noppi ma ko farilla rende cellal ma pap ko farilla rende laaɓal ma ko farilla sabu sa ñawi farilla mo Allah farle ma o nattat waddi ɗum woni dewal Allah ngal
reeni dewal Allah ngal ko cellal mbasa welsindade ha ñawna hoore ma ngam rokkoyde farilla Allah o so wona noon taw ko ñaw ari taw wona an woni sababu ko ɓuri heewde noon hannde e ñabbuji men ko enen jeyi sababu o wona Allah ñawni ko enen ñawni koye men sabu en gona yimɓe rentotoɓe ko en yimɓe ɗeɓɓe waadi no huuñƴuɓe walla aybuɓe walla bonnoɓe walla min tawi ni gurna men e ɗeɗi sifade ɗiɗo sifaji so wona bonnude ko wiyete gaspillage bonande te day'ul mal haram bonnude ne harmi bonnude sukara bonnude kosam bonnude nebam bonnude ñaamde ɓayde mbiɗen hannde ko ɓuri heewde ñabbuji ɗi jogiɗen yalti koye geɗe tati yalti koye ñaamde walla yarde walla e lelde hakkunde terɗe infection ŋaji gonɗi ɗon ne mbayno leydi jeehe namdoyde ɗum tagi hannde sa hi e nder hôpitaux ji men ɗi ko waɗata analyse uji ne wayno leydi ten analyse ko ɓuri heewde heen to baŋnge infection ŋaji sa ari tawata ko temedde e nder hôpital uji men ɗi e nder gure men ɗe hôpital uji ɗi kala infection ne jogii rafino wiyete kala hen rafino wawi rabde goɗɗo soit raaba gorko walla raaba debbo o walla raaɓodira hakkude nawliraɓe tene infection kala ne yaha ha bonnoya appareil génital debbo yaha ha bonnoya terɗe mum ɓe jogo terɗe ŋatoje ɗe ciltata ɓe jogo terɗe taƴoje ne jaltina ƴiƴam ɓe jogo saignement mo gasata ɓe jogo baktil farji woni luuɓol ngol ala haaɗi fof koye sifaji ha bonnoya déjà ndewago jomum walla bonnoya gorago jomum wona ɗe gueɗe kala ne heewi sifa hakkunde gorko e debbo ga ko jaram so ɗam laaɓani walla ɗam sellani walla ko produit ji goɗɗi jilla e majjam ene weeli tan yo wel tan waɗe hen sukaraji vanille en sukara normal waɗe glace waɗe hen essentiel uji goɗɗi ko yo wel tan yar tan ne weeli ceer ko an ñawni hoorema alay sago noon ganden rende cellal mum ƴakkude goro en simmade en yarde yara ñalla fof taw soccata ñiiƴe mum fof jeeya koye ñawnude ñiiƴe mum wona a reenani ñiiƴe ɗe Allah rokkuma ɗe teno ko farilla rendema ñiiƴe ɗe ɗum jeeyi sababu nelaɗo men tedduɗo o wi sallllahu alayhi wa sallam so wona woto sattude mon mami yamiranno mon kala waktu on coccu ñiiƴe mon koko renete yitere koko renete hande enen kala en goni responsable guite men ɗe kala min mo jiiɗa hande koma niwno sen laara écran kala emen hande koma niwno so ene laara écran saabu téléphone ŋaji ɗi eɗen bonna guite men eɗen tohño e mbiye mara ko saha o mara koko ñameten ko mara ko ɗum wona haydara ko enen goni nattuɓe rende celle men ten en goni kadi responsable janngo ñawoyde suka men law cukalel ngel hitande rokke téléphone ne jiima e écran an mawɗo mo écran woni e burlinde guite mum nana burlina cukalel ngel jogorani yettade duuɓi ma ene yiya ka responsable ñaw cukalel ngel goo a renani farilla suka o rende cellal makko ɗiɗi a renani farilla ma rende cellal ma tati aɗaɗa wumna ngel e duuɓi daɓɓiɗi o jogorani dañi duuɓi ma omo yiya anne aɗana bonna guite ma ɗi a jogorani dañude duuɓi bamma walla yumma ne yiya te ko eɗen ƴuri tan eɗen jaaha ko eɗen ƴuri tan eɗena jaaha écran e cukalel en ji laamu leydi France o saaha ɓe goni koye miijo ƴeewde suka mo yettaki duuɓi tati hol peeje ɗe mbaɗata hanata jimde écran téléphone
téléphone hande ɓiye waya tan cukka ɗum téléphone hollum woto telɓine woto helɓine woto wayi woto tampin ɗaccira ɗumen hela écran ma ya ɓooya mbiya mine de sukaɓe jippinɗo natal walla jippini ɗum holko tettima cukalel téléphone écran o moƴƴani e yeeso suka enen fof hande ko en responsable ɗen gueɗe kala hande mo ɓiyum ñawi to banggue yeeso guite ko an woni responsable aɗa jogui droit rende guite ɓiye aɗa jogui droit rende laaɓal ɓiye to banggue taroɗe ɗe saabu kala infection mo heeɓi toon ko an woni responsable taroɗe ɗe laaɓ silibaji makko yo laaɓ gueɗe makko yo laaɓ serviteur makko yo laaɓ ko wayno kadi effet ji toilette makko yo laaɓ ɗe gueɗe kala hen ko laaɓani ko an jeeyi sababu janggo so heɓoyi baktiji walla heɓoyi batterie ji walla o heɓoyi infection ngaji ko an jeeyi sababu o ñamminde yarnude tan e ɗannude finnide lodde wona ɗon haaɗi saaha foof aɗa foti ƴewde ɓinguel ma nguel dewel awra makko taw ala ko yaltata hen ƴeewa kaɓoɗa ɗum law wasa suuɗede heewi hande ɗo jiiɗa jontaɗo tawni an de hoore mum nder heewi ɗo jiiɗa hande liggo wutti yimɓe fof jeeɓa tawni an de hoore mum nder yettima won nokku hankadi ni ala lekki mbawki ittandemo o infection mo wonti ko farilla e men enen kala rende cellal meɗen ko farilla e men rende cellal meɗen farilla gadiɗo ko rende cellal ɗon ɗo fulɓe mbi cellal woni afo ngalu kala kaɗa yiilo e aduna gandal ko ngalu ko ngalu e ngaluji fof ko ngaluji kono hol ngalu ɓurɗo hewde doole ko cellal ko ngal ɗo tan dañata daña ngal kala ko dañƴa goɗɗum fawa hen kala ko mbawɗa dañde goɗɗum so wona cellal ma accu fof jiiloɗa cellal ma jar itu jawdi ma pop mbaɗa hen walla gandal ma fof mbaɗa hen beele daña cellal gueɗal gotal ɗon duñowal ma perdude fof beele daña ɗum toppito ɗum reen ɗum ha timma reen laaɓal ma reen cellal ma ko ñamata ko yo ɓeeto saabu hande sa yeehi e nder dispensaire uji men ɗi walla hôpitaux ji men ɗi ko ɓuri hewde rewɓe e worɓe koko ɗaccina nebam jamma e lamɗam jamma so tawi a accinama nebam jamma lamɗam jamma wona jamma puɗɗiɗa ñamde nebam ko ñalawma deke ustu nebam ustu lamɗam a wiyama woto ñam nebam jamma hoto ñam lamɗam jamma teni puɗɗiɗa ñamde nebam e lamɗam ko gila ñalawma koko ñalawma ko rokkuma caɗele jamma ustu ko ñalawma ko beele mbawa dañde jamma wona kono ala min de mbiyami ko woto ñam nebam jamma woto ñam lamɗam jamma kono ñalawma mi rentaki mi fiyat beurre subaka so tawi mboɗo defa waɗi hen nebam ha heewa mi waɗi hen lamɗam ha heewa mi wondaka saaha mi waɗa ɓoccode ko nebam mi ñaama ɗe gueɗe teni seliyaji ɗiɗo gona seliyaji ko grain mo ganduɗa so natema ne bonna ko heewi ko nebameje woni hen ko no mbiya ɗum l'écran woni hen ko keremeje woni hen koko waɗa nebameje ha ɗum ɓuura ɓorwude hunuko ma weela no comme kosam ni sa yari ɗum jamma rokkuma caɗele hande en jettima e oɗo saaha jonnon ndefuji mawɓe men hanki ɓe gandano cabal garɗo joni ha heewi kono soɓe ndefi hanki ko ma ñama ha ɓirta mbeten mbawa janggude ndefuji mabɓe ɗi ƴeewen so tawi ma rokkumen jaam min mi wi'i docteur ko conseiller kono docteur safrata hokkanma ko conseil an noon ko an safrata hoorema min de somi ñaami mi dañat ballonnement reedam ndu wuttoto ndu ƴuufat holko wuttata reedam ndu fan mi change systéme no ñaamiran mi ni ɓayde somi ñaami mi gayna reedam ndu wuttoto walla saaha fo reedam ndu wutto hankadi so wonami woppu hendu normal woni yimɓe ne goodi hande aɓe kersa hay jooɗade nder yimɓe saabu koɓe woppoɓe keneli no feewi oɗon gandi ɗum hande yimɓe heɓe jogui ballonnement ji ɗi saaha fo a yiyat joomum joño walla joomum wuuro yidde wotan yimɓe nan koye yaltata e mum ko firti koye reedu he woni
dirɗi ko kewɗi keneli no feewi keneli nan toon ha kewi holno mbaɗanmi hami haɓo nduɗo hendu so tawi mboɗo ñaama mi ƴakkat ha ɗigga walla mi defat ha ɓenda gabbe nana nder hay soko abbere wotere nde ɓendani nan nder sa ƴakkinde andi wawi rokkoydema ballonma aɗa ñaama aɗa yara ene wawi rokkoydema ballonma hande no mbatten ni eɗen ñaama tan eɗen leɓa so puɗɗima ñamde tan ko débaji ñaamen hanki mawɓe men ɓe jangguinanno men ko saɗa ñaama deƴƴu ɗum woni sunna annabi o sallah sallam saɗa ñaama rokku hurum teddugal ñamde nde coɗɗa ha juuɗe ma ɗe laaɓa haɗe laaɓa ha ndiyam ɗam gasa hen joɗɗa kuccita e ñamde nde aɗa ñaama deƴƴa ƴakka ha ɗigga kallongere nde mbaɗɗa wono ƴakkande hande ɗigga kono dow e kono less woni ñiiƴe dow e ñiiƴe less ɗe ƴakka ɗum ha ɗigga no feewi moɗa gadda longere wonde mbadda hen wona so tawi ƴakkiri ni ha ɗiggi a gayni a soɗima a gayni a yartima ndiyam ƴeewa so tawi ñande hen ma dañ ballonma walla ala saha kala change systéme so on systéme rokkanima janggo aɗa ñaama ƴeewa hol systéme goɗɗo mbatta ha mbawa ñamde ƴeewa ɓedde ñamde nde mi wasa ñamde hareede ndu heewa mi waɗanta hakkunde tan walla mi usta walla mi ɓeyda ƴeewa hankkadi ko an ƴeewata holto powata hoorema ha ɗo dañƴa jaam foof ganda ko ɗo woni an ko yadata systéme ɓandu ma woni yadata systéme an mboɗo yara ndiyam ñande kala ɓerdam ne ƴeefa walla mboɗo anda e hooram il faut mi change systéme no jardami ɗam ndiyam mbete ndiyam robiñi ɗam ne moƴƴiyam walla ko ndiyam woynduɗam walla holko jaranmi koko woni jomum ƴeewtade wayla seeɗa ƴeewa hunde fof a wayla seeɗa ƴeewa somi lelorima ni danam nde muusat walla balbam ɗe muusat fanmi watta leltorade ni mi ƴeewa ko systéme aji neɗɗo ko systéme wonno ɓandu ma yiɗira walla wawira changena hoore ma ko ɗum woni wonde safrude hoore mum ɗum woni docteur hoore mum taw wona wiide force hoore mum e gueɗe ɗe addana ɗum caɗele sa yita docteur o ko conseil rokkatma ko heddi ko safara ko an safrata hoore ma suudu ma ndu sa woni a islat walla ɗojjat walla jiiɓoto ƴeewa change de systéme o guitta bagage kewɗo mbatta fiɗɗude cowa ha feewa leema ɗum e nokkuji mum ɗacca suudu ndu wellito guddita suudu ndu e hendu naata walla goɗɗum fof feewa ha feewa ƴeewa systéme ma ƴeewa ko an hokkata hoorema systéme moƴƴo min somi yi ɗum ɗo e am ene annimi seeɗa kalna joom galle ma so tawi yiɗa o yettoma e ndin mbaadi ƴeewa hol systéme mo mbatta hol diƴƴe ɗe pewnata hol ndiyam nguldam ɗam pewnata hol lamɗam holno pewnirta hol gueɗe ɗe mbatta ha mbawa ƴewde an hoore ma beete ma waw safru ɗum walla so tawi kutortoɗa ko ɗe tekke walla ko ɗi comci walla ko ɗum mi change ɗi comci walla mi change nde haddare walla mi change o kilote mi ƴeewa min holno jogori waade hande hay puƴe garɗe ɗe aɗa wawi ƴewde ko ɓoodnoɗa ko saabu nilon e fuƴere yadata guleki e nilon yadata wona ko yooɗi fof ɓornoɗa yangue waɗi hen fi dolokaji walla yomi fi mbasiŋeji e kiiɗo nguleki wona noon hunde fof ne jogui ko yadata ɓandu fof ne jogui ko yadata e muɗum wona yomi wi tan komi joɗɗo hande yomi lappu tan somi arti tan min fof mi faɗɗimi gueɗe somi ɓorti komi maayiɗo ala saaha fof ene jogui ko ɓornete il faut jangguen wonde yimɓe simple en kono eɗen manki wonde yimɓe simple en gondaka hay ɓornugal suka e mawɗo en ceernata maquillage suka e mawɗo en ceernata hande daron maquillage mawɗo ko ɗum watte cukalon tene mawɗo ɓandu ndu ɗo yarata ɗo eko ɓandu ndu jaaɓi ko eko hinande nde jaaɓi ko eko gudde ɓandu mum jaaɓi ko cukalel jaɓani ɗum maquillage mo makkitoɗa e yeeso ma o e produit mo mbatta e ɓandu ma o ko o produit mbatta e cukalel ngel ko ɗum makkita ɗum e nder feetuji meɗen jiya cukalel jogo mbaaji mawɗo taw ko cukalel tene o hattanani nawde o produit hol janggo conséquence jogoɗo feeñje makko cukalel ala ko makki ɗum cukalel ala ko moori ɗum mees cukalel ala ko foppi ɗum heesal cukalel ala ko foppi ɗum kerem mawɗo cukalel ala ko waɗi ɗum lati mawɗo
cukalel ala ko waɗi ɗum rosa mawɗo, cukalel ala ko pentiri ɗum poudre uji mawɓe, cukalel ala ko ɓorni ɗum comci ɗi mawɓe ɓornto. Cukalel jogii ko comci mum, mawɗo jogii ko comci mum. Cukalel jogii ko keremaji mum, mawɗo jogii ko kerem mum. Cukalel jogii ko nguru mum. Debbo goto ne wiye Vovan, o waɗanno ko Vovan o wiyete Irène Vovan, ko musidɗam no feewi. Omo jeeya e sababu yaademi France. O wonno ko leegal wiye Batterie 4 Libreville Gabon, ko pédiatre. O meeɗi omo jogii latiji parfum ŋaji ɗiɗi. O marti France, omo jogii parfum ŋaji ɗiɗi. Mboɗo yehi toon, njimi parfum ŋaji ɗi noon, o tottimi heen gooto. Parfum oya mo jogii o noon uddimi tawmi on ɓuri uurti. Mbimi ko oɗo jinmi, wi ala, o a ala duuɓi mum, duuɓi ma ko o. Lati fof o wi ene jogii duuɓi mum, sabu neɗɗo fof nguru mum ne jogii hendu, suka ne jogii hendu mum, cukalel ne jogii hendu mum, ne jogii odeur mum. So yi ha fuɗɗima songade en jogii ciccendi mum, ne jogii odeur mum, so gorko so debbo. Ɗo omo jogii lati makko. So yi ha woni hankadi ne sagata mawɗo, ɗo omo jogii kadi lati makko. So naatani troisiéme âge, ngurgu fuɗɗima wahlade seeɗa, no mbaalodiri wayata ni e nder weendu, ko noon hankadi odeur makko ɗeɓata wayoyde. Ɗo kadi omo jogii lati makko, sabu o fuɗɗima ɓooyde. O fuɗɗima ɓooyde, omo jogii lati oɗon. Jahowo e nguɗon nguru tokosuru wattake crème mo nguru mawɗo. Oɗo nguru mum koko fuɗɗi mawnude. Nguram koko fuɗɗi mawnude, koko fuɗɗi change-ude. Mbo jogii oɗo crème pour fewnude nguram. Mi jagga crème o mi foppa e ngel ɗo cukalel ngel ngannduɗaa nguru mum so a fuɗɗo ni saka wahlo, ngoɗa koye bonnude ngel. Aɗa loowa e maggel déjà rafi, go aɗa selbina nguru maggel, aɗana bonnana ngel. Ɗum ɗo kala ko neɗɗo o foti miccade ɗum anda ko produit ji waɗa hen. Wona ha ko wooca ko loppata wiya e moome ma, ala, ko produit ji mbaɗa hen. Produit ji ɗi kadi ko produit ji no jilli kadi chimique nder. Ɗum ɗo fof noon ko neɗɗo o tan, ko Allah wi ko hakkille ma cohlumi, ñihla haqqille ma, ganda kala kada mbaɗɗa ɗum waɗi andude kala hunde ɓuri majjude ɗum. Noon nelaɗo men sallam wi andude kala hunde ɓuri majjude ɗum. Sa andi ma waw rento, sa andi ma waw findin, sa andi ma andu no jaaruɗa ga majjude hunde. Majjere moƴƴani, sabu majjere ko jahannam. alay sago kala ko eɗen mbaɗa gaden haqqille. Pembol mawɗo e pembol cukalel wona gotum. Ɗeɗo geɗe kala ganden ɗum. Sabunde mawɗo e sabunde suka wona gotum. Jampe mawɗo e jampe suka fof ne serti. Kono enen ko uƴƴu tan. Ɗum tagi caɗele mawɗo jogii ko ɗen caɗele suka jogii, caɗele suka jogii ko ɗen caɗele mawɗo jogii. Hande cukalel dewel ngel suwa andu worɓe taw, kono ne jogii infection mo debbo mawɗo jogii. Oɗon gandi kalami ko. Ne jogii baktiji ɗi ngannduɗaa woni bakti won luuɓongol to baŋnge terɗe, walla ne jogii garaji jaltoji, walla ne jogii sifa dananɗi, sifa dananɗi jaltoji toon, wona sifa dananɗi jaltoji toon, taw ko hannde ko debbo mawɗo ene jogii ɗum, omo jogii. Holko saabi ɗum? Firti ko debbo oɗo huutorto komo huutoro ɗum. Ko ni wayi. alay sago mbawen rende cellal men, ko farilla emen rende cellal men, ko farilla emen nde moni kala rende cellal mum. Hande sa yeehi e nder hôpitaux men ɗi, wonno mi hande waɗi yontere ko jillinomi ni e nder hôpital goto région de Matam ɗo Wourossogui. Tawata ko yimɓe ne keewi tep, ɓe ko waɗoɓe analyse uji to banggue deedi, ɓe ko analyse uji to banggue infection ngaji, ko goɗɗum. Kono ko ɓuri hen musde fof, kala kaɗa waɗa hen ko ma doƴana subaka law, giwa gila gure mon.
sa ari a tardi ko ɗon ñallata, sa waɗi a gayni kadi koota, so tawi a artini résultat o kadi koota, docteur poɗɗude résultat ko ma dawanamo. ɗum tagi sa ɓilima maɓɓe a tampat, sabu yimɓeɓe koddani ko gure e gure ne woɗɗodiri. ene wallatno yimɓeɓe noon kamɓe docteur ɓe. neɗɗo so ari hande waɗi analyse uji mum, on mbi yo artuɗo e ɓaawo janngo walla artuɗo e yontere, ene moƴƴi so tawi o arni résultat o taw docteur ne jooɗi haalnamo résultat o hootala o goto, kono ala sa ƴetti résultat ma gayni kadi ma mbiɗa ya hoot ha ñalawma naggam ngara kadi yide docteur haalanma résultat o. yimɓe ngala doole, taw ganduɗa wonɗo dawante 400, joftane 400, temedde jeetati taw jomum ala hay ko ñaami. wonɗo dawante 200, joftane 200, temedde taw jomum ala hay ko ñaami. jomum yaha yetto toon gila subaka ranga hen saji ha tisbar ɓenna taw ha yarde ndiyam yarani, sabu ala hay ko soodi ndiyam. en ji fof en ji ɗum ɗon wona ballal. yimɓe potani, neɗɗo ari waɗi analyse uji mum gayni, ɓayde wawa yaltude ɗon e ɗon, wawa yaltude ɗon e janggo, yaltata mata ko ɗon e yontere, o rokkete ko rendez-vous. ballemo kam so tawi o waɗi débrouillé haw dañi passe makko, o ari o yetti o heeɓi analyse uji makko, docteur makko yo jooɗo ɗon haalnamo ɗon par ce que il faut kadi o hoota ha cuuɗi mabɓe ha ñalawmo docteur uji ɗi o ara kadi docteur haalnamo. ene muusi Thiar, ene muusi de. woni hen ɓe jiiɗen wiye holko saabi a arani ñalawma tel, jomum alay sago fena wiye komi jejjinoɗo, holko saaboto ala passe, on ñalawma hawri ko ala hay passe. jomum ara hande ene foti wannede analyse uji mum, walla ne foti ƴewanede analyse uji mum, walla ne foti yide docteur o wiye ya ha ñalawma tel, ñalawma o rokka rendez-vous ara, wala hay fistine, wala hay mbuuɗu, mo jogui ɓikkon, mo jogui foof, wala ko waɗi passe. te il faut iwoye wuuro e wuuro. woni hen ko 50 kilométre guiwata, woni hen ko 40 kilométre guiwata, woni hen ko 50 kilométre guiwata, woni hen ko 60 kilométre, woni hen ko 100 kilométre guiwata, woni hen ko kilométre uji 7 no waati. jomum yetto kadi taƴa tikke ranga, jooɗo ha tampa, taw ñamani yarani. woni hen donc arde, so tawi a ari ñande won wiya holko saabi ara rendez-vous ma ɓenni suudu hoto, taw a namdata ko ni jomum holko waɗi ɗum arde, taw hadde jomum ada ko passe. walla ñande ala hay mo wonde ɓikkon mum, ene jogui ɓikkon ala ñande mo wondi, walla ñande hen ko tour mum, walla mbiyen ñande hen ko yontande mum yonti, ene foti defde ala nangganɗo ɗum. wawa yaade galle ñamani, cukalon ñamani, alay sago defa sabu ko yontande makko, so weldani yimɓe galle, walla ñande o ala nangganɗo, walla on poɗɗo nanggande mo sellani kañum e hoore mum, kanko foti defde, o wano yaade rendez-vous makko. gandon caɗele mawɗe ene rendo ngo toon to men to. caɗele mawɗe ene rendo ngo to banggue safara. kadi analyse so yalti beele keeɓa résultat laaɓɗo ko caɗele, par ce que a haalantaki. jomum foɗa ordonnance tan winda wima yasoroy ɗum, kono en moƴƴi kalanɗa ko heewi e ko yahata. waɗiya analyse uji, walla waɗiya radio, walla waɗiya scanner fof, so gasi haalantaki a heɓat haalis tan yiye gayne winde ordonnance ya sode, kono a heɓata résultat laaɓɗo ko ɗum gondumi. ɗonne kadi ko caɗele mawɗe. ɗum ɗo kala noon ne moƴƴi sa joɗima yeeso docteur, ko an woni docteur hoorema. kala mon garɗo ha jooɗe yeeso docteur, wonto docteur hoorema. docteur mi ari yiidema, min noon somi lelima ha jenggi mboɗo daña ɗum, somi ñaami hami haari mboɗo wayani, saha mboɗo wayani, saha mboɗo watani, min de ko ni mbami, somi taarima ko ni, somi rende joom gallam ko ni, walla somi tuuyama ko ni, walla somi heyɗi ko ni, walla somi kala ha laaɓa, gila to hoore musande, ñiiƴe musande, kala ko teskiɗa e ɓandu ma haal ha laaɓa o winda. wasata taw wonɗo yiino ɗum, walla wonɗo nanno ɗum, walla ɓayde kanko danma o tappa internet, wasata wode ko yi hen, o ɗeɓa famde ko gonduɗa ko, o ƴeewa kanko ne ƴewde holno foti walliremo, ko an woni docteur hoorema noon. kono sa ittima sikki hayto ko ceernajo ngara han ndeja mbiya ceerno cofno listihar, hay o wawa hedere o andudema, ko an haalantamo haajuma. ceerno mi ari yiidema, mbo jogui caɗele dewgal, walla mbo jogui caɗele golle, jimmi ko ballami c'est tout. holko woni listihar? ngara jooɗa yeeso docteur tan, docteur waɗam analyse andam ko gondumi, wona noon, a haalat ko gonduɗa,
ko an andi ko gonduɗa, an andi reedu ma ndu no waɗanma, an andi ɓandu ma ndu no waɗanma, an andi no mbaɗa seɗen jiɗi gonga. So eɗen jiɗi gonga a haalat, mbaɗa no gaboneji mbaɗata ni, no Afrique central en mbaɗata ni. Sa ceerno yo, sa docteur yo, so joomum joɗima yeeso ma, walle fatmi udditanma demal. So tawi ka ceerno, so tawi joomum joɗima yeeso ma udditat demal, aha addimi ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum, dañat demal. So tawi ka jiyowo dañat demal kam, sa yiyata dañat demal kam no kaliranɗa joomum wona. Kono ngara joɗɗa tan mbiya mboɗomi, mbiɗa ko joomum fenayma, kala ko fenema walla kala ko haalema jaɓat. Ko an udditta deba kaala ko gonduɗa ko. So joomum ne wawi holla cippiroto hen. Annen sa joɗima yeeso docteur a haalat, docteur ñiiram nde ne muusa ha nanga guitam ɗe, walla docteur guitam ɗe ne muusa, walla hoore nde muusa ha nanga guitam ɗe, no wawi taw ko écran. Kaala no waɗanma ni, no niɓɓiɗirtini fof kaala ha la woto suuɗa haydara, woto hirsu hen, woto suuɗi hen haydara. Sa wawa haalde ɗemɗe ɗe ɓe nanata ɗe, haale ɗemgal ma ngal ne woodi nantinowo kaala ha laaɓa, no waɗanma ni ha laaɓa. Sa haali ha laaɓi tan, kanko docteur a wallanmo, walla kanko ceerno ballamo. ɗum ko an woni cafrowo hoore ma. O rokkuma conseil noon, aha min de mi meeɗi nande ɗum. Won debbo goto yehindo e hôpitaux ji ɗi, nde o yetti docteur o haalata ko ɗemgal gongal, kanko o haalata ko ɗemgal men ngal. O addana nanowo ɗemgal men ngal, o haalani tan ko docteur o ko wondi ko tan ha laaɓi. Docteur wi ko c'est ma première fois ko gonmi ɗo ko, hebdemi garowo safrade mbaɗo no mbaɗa ni, min a walli kam a ɓeydi kam gandal ko kalɗa ko. Woni ñande wonde so neɗɗo goɗɗo ari, ma waw ɓedde oɗo diwan hol rafiji ɓurɗi wonde ɗo hande, ma waw ɓedde ɓeɗo holko jeeyi sababu ɓe jeeyi ɗi rafiji. Ko jeeyi sababu kamɓe kala ɓe goyata tan ko deedi mawɗi, deedi guttiɗi, deedi ŋuuroji. Kamɓe kala pourquoi ɓe ɗaccina ko nebam, ɓe ɗaccina ko lamɗam, ɓe mbiya ɓe gusto sukara, holko saabi kamɓe kala ɓe jogui probléme koyɗe, mo yaha kala ma ficce koyngal. Holko saabi kamɓe kala ɓe jogui ko caɗele wofde, mo jiiɗa kala wofde mum ne muusa. Gofɗe muusa ha ganduɗa joomum tukko ha ɗeɓa mayde, ene jarana ɗum ƴewde hay mo wondi beele ŋañono ɗum wofde nde. Holko jeeyi sababu wofde nde muusa? Beele kono ɓe jibinirta ni, beele kono ɓe perdirta ɓiɓɓe e nder deedi mabɓe ni, beele ko fausse couche o, beele ko dewle lawɗe, beele ko holɗum. Ande wona ƴeewe, kono ala enen ɗum en memata. Ko goɗɗum kaalaten ten ɗum ko actualité diine, sabu sa sellani a wawa wadde haydara, a defata, a rewata Allah. ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe wittude ƴeewa holko jeeyi sababu. Hande majorité rewɓe ko ɓuuri hewde rewɓe jogui wofde musore. Ko saabi ɗum, ko saabi kala debbo mo jiiɗani so yi seeɗa tan jooɗoto wofde nde musat. Ko saabi kamɓe kala ɓe jogui probléme koyɗe, mo jiiɗa kala jogui probléme koyɗe. Ko saabi kamɓe kala aɓe jogui probléme dadorɗe ne muusa no feewi. Ko saabi woni hen ko keeceje ɗe muusata. Ko saabi koyɗe ne muusa musgol ne ɓurti ha ganduɗa joomum yiiɗa hay dille anda e hoore mum. Holko saabi ɗe gueɗe kala? Tene kala galle mo garɗa ɗiɗo walla tato ne gondi hen, wona firtinde ko société o ko noon o wayi. Holko addi men ɗum? Mbete ko ndiyam ƴam jarten ɗam, mbete ko ñamde nde, mbete ko taaridi men ndi, mbete koko ndendinten e ñaɓɓele ko, mbete koko ɓornoɗen ko, beele koko popporɗen ko, beele kono ndesirten ni, walla beele kono jibinirten ni. Fof ko question ngaji poti miccade hen. Sabu hande ko dawata hande e rendez-vous ji hakkude hôpital e Jumko ne wayno leydi, Tambacounda ne wayno leydi, Kayhayɗi ne wayno leydi, Kayi ne wayno leydi, Wulli West ne wayno leydi, nder leydi Gambie. Donc firti ko yahata ne nottoyo rendez-vous ji ne iwa jeeridi e waalo ngo, woni hen jaaha ha e laamorɗe mumen, ronke ande hay ko gondi ene wayno leydi. Firti noon ko alay sago durnen hen miijoji, ɗum nattine e enseignement ji meɗen guitto banggue diine jangde nde e jumaji ɗi e ziyaruji ɗi e dente ɗe gueɗe kala ƴeewe findinde hen yimɓe ne moƴƴi. ɗum ɗo fof ko diine woni ɗo, ko kalɗen ko ɗum woni diine.
sabu sa sellani o ala ko mbawɗa wadde diine haydara ko ɗum ɗo woni kala ko ɗum woni ouverture diine ko ɗum ɗo woni ko wiyete reen cellal ma ngal ko farilla sa renani ngal tan jawdi ma bona doole ma bona ɓandu ma bona an fof bona ganda e hoore ma wona woni hande yimɓe ne ngoodi hande sinno wartade daguiɗo tan ɓe mbartata ɓe maaya sabu musallaji ɗi ɓe jogii ɗi sabu rafiji ɗi ɓe jogii ɗi sinno wartade daguino tan ɓe mbaɗatno ɗum noon yo Allah sellin yo Allah dandu en yo Allah dandu en e ɗi ñabbuji yo Allah dandu en e ñawde ñaw mo ganduɗa tampina hen yo Allah dandu en e ñawde ha paralysa yo Allah dandu en e ñawde ha aduna kala tina a ñawi yo Allah dandu en e ñawde ha yimɓe añɓe ma ɓe potano tinde a ñawi tina a ñawi yo Allah dandu en e yurmede par añɓe men sabu ñawma yo Allah dandu moni kala ñawde ñaw ha ene nimsa ha ene ronka wawde wadde gueɗe mum yo Allah dandu ene ñawde ha looteɗa walla ha pompeɗa walla ha gummineɗa yo Allah dandu en hen yo Allah dandu ene ñawde ñaw mo ganduɗa kala jiiɗoma ene yurmoma yo Allah dandu en hen yo Allah rokku moni kala wawande ñaw mum wawande rafi mum wawana hoore mum ɓuri hamnade ɗum fof ko ñawde ñaw ha aduna kala tina ñawa ha mo fotano tinde tina mi hamni ceer yo Allah dandu en hen yo Allah dandu en hen ya rabbi yo Allah sellin ñawɓe ɓe ɗi hôpitaux ji ɓi yahoɓe toon ɓe yoɓe paamane ɓe gande ɓe ngala moyen aɓe jiiɗi safrade kala ordonnance ko ujunnaji kala nde jiiɗa docteur ko analyse uji ko kalisaji kala nde jaaɗa kadi pharmacie ko kalisaji tene kadi a heɓata cellal no jiiɗirɗa ni yimɓe ɓe ngani ngare gusten ɓe jarameje gusten sukareje ɗe gusten sukareje ɗe no feewi musidɗo men haalini haala hen no feewi gusten sukareje ɗe ataye safi waɗa safani waɗa ataye pour min ataye ko lowwol tan gasi lowwol hakkinde o hoya gasi aɗa wawi yarde lowwol kasuji ɗiɗi c'est fini ko heddi ko ko bonande tufam fiye sukara heewa motani tufar yo selbu tan yo wan tufam safɗen yo selbu tan jara gasi wona jus uji tan kadi jomin goƴƴo tan goj ataye subaka ataye midi ataye kikide ataye jamma fof ko sukareje ɓole tufa meje piye sukareje ɓooɗe galas diƴƴe galasuji yimɓe ne mboƴƴo tan deedi buluj taw ko ñabbuji ɓuli tan lowoye meɗen defuji yante hen nebemeje jimboji lamɗameje safuji goɗɗi fof jiiɓo hen jiiɓa ga sukar jiiɓa ga lamɗam e nebam aɗa sokka e nder maɗa ene ɓeydo yaade nder ene weele ɗemgal ne weele hunuk kono ene mette cellal ɗe gueɗe fof ko enen goni responsable koye men yo Allah subhanahu wa taala won banda men ngare ballodiren no feewi duttoɗen e wonde yimɓe simple en ala ko ɓuri aduna so wona wonde neɗɗo simple janggen wonde yimɓe simple woni makkiyasuji jarani woni ɓornanteri jarani woni dolakkaji jarani e ki nguleki so nguleki ari ƴeew weeɓa ma baɗɗo fayida ñoota ha feewa ɓorda gasi taw ko kadi ko coton ko takkoto e ma ko fof yo won coton wasa wonde nylon daña hen jaam moƴƴo yo Allah subhanahu wa taala wallu en kono kadi yimɓe ndento yimɓe ndento falaniji familial uji ɗi rewɓe hewɓe dañi hen rafiji bonɗi ha tenti o bre almet kala ñande o majje ɓandu ma a dañi bone kala ñande o majje ma a dañi haaju tene kala kaɗa waɗa hen namde docteur ma ha sella beele gorko ma ne ɗo eyi beele gorko ma ala ɗo ala so gorko ma ala ɗo sa waɗi andu ñamminta ko ɓuri hewde hen ko manniyi gorko so tawi a alamo ɗon
ma ɗum ñaamo e ƴiƴam ma ñamma sedma jiyaɗa seeɗo aɗa fooƴa donc to gonɗa ko ɗe caɗɗele ɗe mbaɗɗa e nder ma mbomri ƴetta plani familial diwa ƴetta plani familial hankadi hunde nde jiiɓi tan mo jiiɗa fof reedu no wuttini fayi dow mo jiiɗa fof ne jogii ñabbuji taaridi mum fof koko change yimɓe ndento no feewi yimɓe ndento bonnude reedu kala ndestanma e bonnude reedu normal fof wona laawol poɗɗe hannde jeeyeteɗe tiktok jeeyeteɗe boli jeeyeteɗe ɗum jogoɗa cuusal yarde ngam bonnude reedu ma ƴiƴam yaltoɗam wasa yaltude ɗam jilloya ƴiƴam ma wontanma rafi hoore rafi koye hannde kewɗe ɗum no arte woni ƴiƴam merere mbiyanɗa ɗum mbiyata ɗum ni ƴiƴam ngel bebbeyel ngel toɓɓel jillodira ƴiƴam ma c'est fini saha kala so monti ka hangete a hangete hedde joom ne doga wiyan naata e woyndu en walla naata e ladde en walla min ko jiyammi en walla mboɗi e gallaji en mboɗi e naggam en taw ko kañum ko ƴiƴam kala ko naati mi am hoore ma wahlitto warta mbino hoore maɗa dokka hoore ma probléme dokka hoddima probléme dokka jinnama probléme dokka galle mon fof probléme ɓe cafruma haaɓe tampa donc ya sellu ɗum ɗo fof to addi ɗum ko yidde tan bonnude reedu walla yidde plaisir dabɓo daña hen bone goɗɗo neɗɗo ko wiyete rento ko ha nafa ɗum tan ha nafa ɗum wasa lorde hoore mum wasa lorde woɗɓe ɗum noon so buuɗanir meɗe feeri feeñi feeñjay ɓatake men hannde ko cellal ɓalli musidɗo mon giɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen